bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV jamal wale mon en garti humnude oɗon aadi mo Piindi TV fiɓodire rendo fulɓe aɗa ndeɓa holko sifa e kele gadan jayde leydi Sénégal hande rogere wattam walla mbiyen dernier numéro de la semaine oko jayndeji gaddi ko fando almudu jayde kala nayri koye fannumo wawri dawrugol e fannuji ko wona ɗum fof enen tawi nder majje oɗo subakal juma jayne gende ndelo soleil national ko kayre gudutirtene oɗo subaka aljuma ɓe garti tigui koye ndiɗon leydi sénégal ene way noon ɗeɗon leyɗele men kala e majje walla mbiyen capantati e nayyi kala temedere jeɗɗa e majje ene way noon koko maayi so wiyama noon koko maayi ko hay so tawi waɗama hunde wawata jibinde walla mbiyen wawata hokkirde no hannirti sababu o noon ko ɗeɗon leɗɗe ene ganduɗa tigui on inondation e goɗɗe tigui ganduɗa kay saabi ndiɗon leydi wasi ganduɗa tigui oɗon kattan mum ɗeɗon doole ɗi joguino ene wayno noon ko watte e ndiɗon leydi ko ɗo e nder leydi sénégal saabima ɗeɗon leyɗele tigui datti jogade ɗeɗon doole ɗe joguino koye kaɗon jumpiɓe ɗon jayniyankoɓe le soleil ya le quotidien ndema diamballa diagna arti koye coggu waɗiɗon autoji nguɗon laamu ɓe mbi ko makki mais le frein ene wayno laamu ngu ma luwoyi ɗiɗon autoji wonande oɗon gouvernement e oɗon cabinet présidentiel wasde sodde ɗiɗon autoji e ko way noon ko wona ɗum ko koye alhaali ko Mimi Touré on projet de loi heno wayno jayniyankoɓe le quotidien jilli yima kono kay bittuye oɗon alhaali tugude Senghor Abdou Diouf président Abdoulaye Wade ha yetti tigui e président Macky Sall 100% sénégalais ƴiƴam hay ƴiƴam walla mbiyanna takkude ganduɗa tigui ɓen ɓe jiidoye e nder nguɗon laamu wona joni kay fuɗɗi e wiide ɓeɗon jeydiyankoɓe ganduɗa tigui le quotidien tugude Senghor ha yetti président Macky Sall ene way noon Sénégal ko noon tigui meeɗi yiru dawrugol mum walla mbiyanna laamu mum ko noon tigui meeɗi ñiɓirade e wiide ɓeɗon jaydiyankoɓe le quotidien las e oɗo subaka article ni ganduɗa koye ɓeɗon rewɓe rafaɓe on rafi biteɗo cancer du col de l'utérus ene way noon kamɓe ɓe ganduɗa tigui heɓɓe hen caɗele no fewi Mam Coumba oɗon ko debbo goto kañum tigui dafnoɗo oɗon rafi o winde oɗon médecin haalnimo tigui ko cancer du col de l'utérus wondi a ɗefi tigui ganduɗa ko yoɓorade fittanmo ko saabu oɗon musalla mo keɓno e nde habrede oɗon kabaru goɗɗo wiyete ko Fatou Cissé o wi ko waɗi hen kene tolno e million ngaji tati e gam safrade oɗon ko cancer du col de l'utérus kono ha joni de heɓani hen jamma yoga e mabɓe noon docteur Fatimata Nguen on on woni présidente de la LISCA o wi ko capanɗe jeetati e kala defdere jiɗɗa rewɓe ɗo e nder leydi Sénégal koko mbaɗa infecté e ɗum ko wiyete oɗon virus papilloma virus ene way noon ɓeɗon rewɓe kala enen jogui on virus e nder mumen capanɗe jeetati e kala temedere jiɗɗa ha joni noon ene jokki peeje gam kay haɓade on cancer du col de l'utérus jayde groupe origine SA nde woni ya li quotidien arti tigui koye gonke ɓesgu leydi Sénégal gonka ganda tigui ɓesgu nguɗon ene wayno noon ɓe mbi ko feccere e nder oɗon ñalawma ɓesgu leydi Sénégal waɗata ɗum koye cahaneje joude carte pijirroji yarde atay e ko way noon ene way noon golle ngala hen les Sénégalais passent plus de la moitié de la journée à ne rien faire joɗade tigui taw koye kecce e ganduɗa tigui jooɗi ene way noon ɗum woni koɓe mbaɗata o wi ko 17,4 heures dans les activités non productifs ene wayno golle ɗe ganduɗa tigui ngala battene walla mbiyen ngala tigui gartama ɗum tigui woni ko mbi 4,1 heures dans les activités productives au sens ene way noon koɓe mbaɗata hen ko golle payduneje wonta tigui hey feccere he wiide mabɓe kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe ganduɗa tigui ko li quotidien kona ɗum ko l'observateur e oɗo subaka arti koye oɗon ouverture session ganduɗa tigui unique e oɗon année parlementaire ene way noon ɓe mbi ko assemblée le plus dur commence gueɗe tigui ganduɗa kay ko ɓurɗe tiɗide fuɗɗima to assemblée nationale leydi Sénégal ene jogori fuɗɗade dossier ji gulɗi jawwa kañumen tigui ganduɗa kay soɗe nday ko kañumen mbaɗata bousculé walla mbiyana mbaɗata plombé oɗon hémicycle ene way noon dossier ji goɗɗi dew dossier mimi e ko way noon dossier ji goɗɗi e oɗon budget soɗen tagi tigui ma addu caɗede hewne to assemblée nationale kowona ɗum ko kay e gasgol manda on go debbo biteɗo ganduɗa tigui e Fatou Seynabou Ndiaye Diakhaté bilan et orientation e to OFNAC ɓe garti hen Alioune Tine wondude Moundiaye Cissé kañumen tigui garti e ɓeto holno gasiri oɗon manda on debbo wa jayde besbile jour arti koye oɗon plénière e alhaali Mimi Touré ene wayno oɗon blocage budget so renta tigi risque de blocage budget oɗon to assemblée nationale ɓe mbi ko session pas ordinaire
Oumar Youm on nganda tigi président groupe parlementaire Benno Bokk Yakar o ko nous allons surveiller Mimi mabe mbattu hakille e sohna Mimi Touré wala dum ko Aminata Touré to assemblée nationale hande o do subaka o ko wonda ko o wajaka Benno Bokk Yakar je ne me préoccupe même pas de Benno Bokk Yakar. Malika Kebe mo yewi askan wi o ko nous ne voterons pas un budget de complaisance be ngota tigi budget mo alanta ngartam be so leydi Sénégal tiagal kana be ngati tigi fond d'appui à la presse et hitande 2023 Moussa Bokar Thiam ene wayno tentini ko milliard piccal joyi kopre men CFA wonande odon presse e don tigi ciaktirde leydi Sénégal ma kebdum wonande ngal don be don jayndi yankobe ene wayno non ko dum ko tentini kanko odon jagordo communication télécommunication leydi Sénégal jayndi vox populi article yalla haali odon téléphone di don logement be mbi ko ciagal e don gede kala ene wayno non laamu leydi Sénégal wadi ciblé ko di don autoji administrative ne poti usede wala benna location dum tigi foti wonande be wasta tigi sodere sabu président Macky Sall o wi ko ha joni anni on fiba comme odon budget wasta tigi ngana tigi wottere ngudo lamu kono kay wotte e odon population wawtigi leydi ndi wawude no ala demande sociale dum tigi woni ebore makko kona dum ko ha joni natal makko tawte nder jayde les échos o arti tigi e odon nganda tigi didon autoji et véhicule de fonction Macky s'attaque ene wayno be ngati o wi liste ayant droit des véhicules de fonction limité ene wayno o bayni dogol ben be ngana tigi jogi fattangi hebde tigi dum ko wite autoji taw kay koy nganda kay dotta tuma dottado wartene mbadi kupti dinde kanko président Macky Sall les échos e ngodon hello mabe tatawo be ngati koy al khali on suko debbo mo dubi sappo e jeegom ko liditi ko policier wadi mo violé dum non wadi ko toto bo mari sen won non policier o yeddi kadon haale wiide makko non kanko odon alkati ene wayno non ko o tawi ko ngellon cuhlel dewel ene wonde gorko goddo betti dumen ko don de ngellon cuhlel tumimo kanko on policier wonde kay ko kanko wonde mumma wala men ko kanko dum violé on tuma violent tawi der hello tata de don jayde les échos jayde enquête odon fanno dawru golle e natte mabbe kambe tigi amin tamengen jaay e wodbe ben tigi tawtebe en didon landaji be bi ko benti ronkube joktade fartange wala ben ha joni de nganda kay won men jibor parti socialiste parti AFP LD wonde AJ wonde DPIT ha joni ine cadele tuggude ne nganda tigi addibe be ngoppi en way non ha joni be yani fartange hebtude garde todo sabu tigi cadele kewde tawtede der didon landaji dum de woni cadele tawtede der mabbe tiagal kan jaynan ko be enquête ngarti ala hali makko kanko Californie salbe mbi ko prend 6 mois dans un mois ferme en wayno ko lebbi jegom woni diw tajana taw kay ko lewru woturu woni dew dumbate kanko odon Californie salla al haliya hakkunde makko aja ciare jawwa jayde libération article al hali enon aynoje bitede tigi volé ko drogue mo ngandati taw ko podde sukabe ne kuturo dum e ko ngandati podde de ngandati genen lorla wala menna podde de ngandati battinat ko heewi e der cellal mabbe en way non ko debbo goto witedo Anta Sek kanyum tigi jogino ko salon taw kay ko der salon he en way non ko heedna tigi wonno do yeyanno odon drogue de kay podde bitede volé do toto Dakar ecstasy de non podde non volé wonno ko der salon mako do no yeyannode taw kay foddere 3500 francs temede jedi buru dum tigi wono ko yano de podde oron non debbo faama jungo dum non fuddi ko gile hitande 2021 ha jono mo wonno e maje kono kay oron nganda tigi patron mako wala men ko kono do bod edon podde kanyum tigi yaka oron section de recherche ine pele mako ngam kay fawde mako jungo kanko odon kokkannodo Anta Sek de don podde drogo yo yeyduma stade no Aissata Ndiaye he wiide ko kayre tigi uddata damal be ngarti tigi ko ya goldon doggol faade odon mondial 2022 to Qatar Mendy Saliou Ciss Nampalys e Bounassa Papa Matar Sarr kanyum de ha joni nganda tigi ngonani wala bien badani mieux positionné nder kolobaji mona o to heddi balde capantati e odon no coupe du monde nganda tigi 2022 to Qatar en wana ko cadele kewde teska ammendi non wadi désespéré sabu perti odon no titularisation mum joni de ko keppa wata numéro 1 to France en wayno Saliou Ciss en wayno ha joni tigi nganda kay heptani de don koydi mum no hanirni Nampalys Mendy ha joni nganda kay
Rodriguez to Leicester hokkari mo sans mako yo fettu no hanet ni ya Pape Matar Sara kanyum ne hajuni ine fadi to Tottenham ni jodi odon ba ngam kay wadi de sélectionné no hanet ni haju nono hokka kande don fodde kanko odon no Pape Matar Sara dum tigi wono ko sifuno kele gaden jandeji leydi Sénégal dum tigi wono ko tawete e ndera majje e do subaka aljuma en jetti kambe kala hormibe nganda kay dofti be Piindi TV wadbe abonné wadobe partager wadobe tigi nganda kay aimé ene way non en jetti be en juri mibe fatabarakallah nde wonon dole ndiya dole lingu ko ndiyam fatabarakallah arde leñol fulbe humpide leñol fulbe fannuji certudi so tawi tan juuti so tawi yettima ha do ko sababu ne mon haaju non jokke hirjinde mo bande mo gonduda tigi sa hebi porta mum walla andi ganda tigi jangde mum way comme no jangde ganda tigi dennam Ibrahima Thiomman walla dennam Thiadni wotto haqqille keba téléphone mum banna dum abonné jokkon e jaagnon nde wonon ko dum non jokkar men ko don tigi bawdon wallirde min minen Piindi TV wadde abonné pourquoi pas senuji nando ganda kay ko senuji di kalar ko hay goto wawa wiide ko ni e odo sen on bi ko leñol kala ganda tigi yiti en horumum ala tigi to min keddanto ne wodon culture on fina tawa di non ganni e ko waynon kabruji amin jokka ganda tigi ngam humpide gollol leñol kala wadde men gollol leñol mi sikkungol buri million inamade mi sikkungol buri 2 million mi sikkungol buri 3 million wadde ben kala ganda tigi yidbe Piindi TV ben kala ganda tigi yidbe leñol pulaar yo jokko wadde abonné 1 million d'abonné dum tigi woni ko kalen 2022 non fotani gasde taw ganda tigi pulaar hebani sen mum gadano poddo hebde 1 million d'abonné te on sen wona goddum sona Piindi TV ko don tigi bawdon wallirde min ko don tigi bawdon wallirde gollon leñol pulaar leñol gol yahani leñol gol konni leñol gol ni bade abonné daron leñol gol maya sabu sayi neddo ambama hunde tan ko jeya ko jeeda a wawa hen ambade nde a wawa hen ambede nde wonon Piindi TV ko udditane dame kala leñol pulaar ko meeda yede exemple nan don e mogo ngandati yaango e mogo fonnu goddo ala to yaa sonen Piindi TV wadde bandirabe musibbe teddube ko onon tigi kaldere odon baawi odon kattani odon jogi ciusangal odon jogi jamragal odon jogi gon humpitu kono odon jogi ngaldon gandal pourquoi pas mbadon abonné mbade abonné Moussa Ñaawi non mi salni kambe fol yebu yanko Piindi TV tawtabe ndere e bo leydi bandirabe musibbe teddube aadi men e robindu jayndeji ko altini so haji jomiraw subhanahu wa ta'ala wono ton ko Ousmane walla mi Ibrahima e wonude Thiad walo do haalirde wono do ko Moussa Ñaa aljuma mubarak